An kadi a wattala décroche de. Giɗo. Giɗo, onon kadi wattala décroche gol. O feewa. Ale, allo, assalamu aleykum. Yo, Asi. Na honno way? Way, ça va, an kadi koy, ko? Mamadou, la fallo ma haalangol goɗɗum. Kono honɗum ni faalala wolande? Mamadou, ɗa anndi lan mari amiiɓe buy ko réseau ɗo, lan hooli buy la waawi wiide, kono ɗa anndi enen ɗiɗo, peut-être an mi yii ma, la mari confiance e ma. Donc, la mari ɗo problème. Mais ko ittata la on ɗon problème ko si tawi, par exemple, kan anndi, parce que min mi yii style ma on ko réseau, na wela la moƴƴa non. Pour être honnête, mi haala goonga. En ɗuuɗa non yewtugol parce que an a noddata goɗɗo, a haalanta goɗɗo piiji goo no ton. Kono la yiɗuma moƴƴa non, la yiɗuma parce que mi annda si ɗa mari ɓeyngu, ko yotten ko fop mi nanta ɗa haala ɓeyngu ma ko waytata non. Haasi wala la woni. Ene Haasi, honto wonɗa ni to? Min lan ko suudu la waali. Waɗi vidéo mi yiyama. Mamadou, mi wata waɗde vidéo ko mi woni ɗo. A waɗay vidéo mi yiyama. Mi wata waɗde vidéo, jaabolan tun ko mi haali ma kon fii Allah. Non, ɗum ɗon wolirtaake mi ala hattani comme ça. Mi annda si goɗɗo na pirati compte ma, ka goɗɗo pirata compte ma o. Désolé pour ça. Goɗɗo pirata compte an o, kera anndita voix an o. Mi annditi voix ma o, mi annditi, kono mais goɗɗo no waawi change kadi voix ma o. O wayi, min o voix ɗo ko min tuma Mamadou an kadi fii Allah faama nini ko mi woni ɗo. Lan faala moodi. Donc mi wata waɗde ko réseau. Mi holla jama on ko lan faala. Ko entre men. Yiida e Touré, honno Touré? Mariam Touré journaliste. Min mi wata noddude tanti Mariam Touré de journaliste mi haala. Parce que ɗum fof, kanko fof heɗoto mo, fof yiyay mo. Te min mi yiɗa yaltugo ko réseau mi wola fii ɗum no. Fii Allah mi jeeji ma, ɗum ɗo wona entre men. Non, non, c'est entre nous. Anndi ka yewte o, c'est entre nous deux. Ça, je te le promets, promis, juré, wallahi. Donc, la yiɗuma, parce que hay mi haalni général fii ma, inneteɗo Magada Pita. Min e Magada Pita min yewti fii ma moƴƴa non. Magada Pita ni, ah, si tawi tigi tigi on a yiɗi mo, a waawi mo haalangol har ko entre mon. Min, ah, min Magada, min mi yiɗa waɗugol ɗum non ko réseau. Yimɓe ɓen hara no heɗitiila min, mi wawata ɗum ɗon. Jooni non mi tawino ko hannde mi heɓi courage, mi nodda ma. La yiɗuma. Ça fait plaisir, quoi. Merci beaucoup quand même pour l'estime. Mi weltike moƴƴa, anndi goɗɗo si ni na yiɗuma, aray ça aussi c'est beaucoup. A wata yoɓude on tigi si ɗum ɗon, quoi. A faami? Kono mais on va mettre l'équipe en place, on va parler, quoi, sur ça. Des règles, des préalables, pour qu'on puisse parler maintenant, quoi, parce que maintenant, là, normalement, ko waɗɗa ɗo ɗen, ko min doit waɗde, kono sa waɗi, a heɓi audace, courage e ɗum ɗum fof a waɗi, c'est parce que réellement, tu tiens. Maintenant, on va parler, quoi, s'il te plaît. Voilà, jooni confirmana lan ɗo goɗɗum, mi waɗa bete ɗum no ko hakkilan. Non, attends. Là, ça, a ko faala confirmane ɗo, As. Si, est-ce que ɗa yiɗi lan? Ɗa yiɗi lan? Non, là, si mi ni la yiɗi ma, justement. Oui ou non? Ko goonga, eh. L'amour vient avec le temps. Kono yewtirten non, parce que min, no gasa a yi ko mbo walla min, akkuto ila e yaltidi, on a fait un, mi naari si juuti. Est-ce que aɗa faamude? Min goɗɗo ka caractère ma on, mi validata on tigi. Est-ce que aɗa faamude? E naani ɓoyda laba na ɗum ɗo, sinon, j'ai plein de personnes sur les réseaux. E, anndi tout ça woni, ɗum wonirɗa ɗum populaire, woɓɓe goo ara e ma hara c'est de la boutade, ɓe na ɓe yiɗuma hara ka haala quoi, hara ka ɗon hatti quoi. Moi, je suis pas de ce genre quoi. Kadi waɗi woɓɓe goo mi permetata mi yewta quoi. Est-ce que tu comprends? A faami? Kono mais ɗum ko min innatama courage préféré ɗon no, ka waɗu courage. A faami? E golle ma ɗi surtout. Ɗum ɗon anndi, dans la vie, c'est le travail qui paye, quoi. Est-ce que a faamude? Ouais, ouais, c'est vrai. A faami, c'est le travail qui paye. Même si nous, les hommes, on n'arrive pas waɗugol besoin ji mon ɗin fof, kono si ɗa woni capable fii hoore ma, à travers ça même, on peut, hara mi respecte on quoi. Est-ce que ɗa faamra? Si ɓe wowlaali quoi, fii kala hara min yiɗa ɗum yo heɓu pouvoir o amen. D'accord. Mais surtout ça, Min, en fait, buy nodde lan ɗo, ɓe inna lan, asi miɗen faala ma, kono min suusata argol e ma. Mi annda ko sabu réseau e ko no mi woniri ni populaire. Min noon mi ndaari haa hannde, mi ndaari mi tawi fus mankana lan. Fus mankana lan hannde sina gorko. Donc, la faala moodi, min kadi alaa ko welata lan, mi jombe, mi yiya ɓiɓɓe an, hara noon ko an woni baabe maɓɓe. Waaw, waaw, waaw. Mi nani ko wolɗa ko. Kono an noon yo a taare yimgol ɗo yewtere nden fof ɗo. Na? Merci beaucoup, kadi. Min hannde wata ɗo yewtugol ɗum ɗo fof ɗo. Conclusion fof ɗo. Parce que hannde affaire mariage. Affaire mariage, c'est pas comme ça. Na ni tuma ala hatti yewtirde pup, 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 pup. Fii no faaliraɗa non, fii no yaarira non kadi quoi. Ka no woodi règle ji ɗi doɗen franchisugol quoi, pour qu'on puisse aller à l'avant. Règle ji honni kadi, Mamadou? Hannde dewle ɗe ko gorko e debbo yewtata. Si ɓen non ɗiɗo confirme, ko lanni, Mamadou. Oh, Mamadou. Mi na Mamadou, mi nete ka Aliou, na ɗum Mamadou Ali, na. Hi, kono fii Allah, essaie de me comprendre toi aussi. S'il te plaît, mi jeejima, o confirme nan ɗo ko woni wo. Non, non, la, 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 janngo e yewte. Fii Allah confirme nan, janngo yewte honɗum? E yewte, ka hannde fa Allah mi confirme ne ɗum ɗon. Giggol ngol ɓuri lan doole, mi waawata wonde hannde kadi ɓaawo ma. Asi. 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 Naam. Ko hombo anndirɗa sabu an? Ko hombo anndirɗa lan? Sabu hombo anndirɗa lan? Ko sabu Lumba Yara ko. Kono e hombo kadi? Sabu yimɓe buy, yimɓe ɗum anniɓe kono ɗa kelɗi. Ɗa wela lan, ko giggol, ko baabe ɓiɓɓe an ko an yoni lan. Waaw, ko mi waɗi tigi, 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 hari, c'est moi, ben, parce que si jawdi, a yii, si ko dariiɓe ɓuri lan, a yii, pourquoi moi? Parce que anndi jawdi, hannde ɗum no mo ƴetti, menen rewɓe, si min ƴetti, min wii gorko sabu jawdi min yiɗirta mo, min tarde woni. A faami? Min ko a nodde lan, parce que a nodde lan souvent, inna lan, ah, si ɗa humpitaade mawɓe ma ɓen. Ah, si ta yaltu jemma, ah, si évite ça et ça. Ah, si ɗa duwa waɗde ɗum ɗo, ɗa duwa accugol ɗum ɗo. Donc, ɗum ɗon puusi lan, ɓay mi haalni Magada, Magada Pita inni, ah, ɗum ɗo no moƴƴi de, parce que min, hannde si yehi haa dari ka suɓi oɗo, haray lan anndi, ko sérieux wonɗa. Après, min, ah, Magada, est-ce que an a noddanta e mo? Min ni, non, non, min ni, an, jooni habbo min mi nodday. O ni, non, non, jooni an, ah, si jooni noddi mo, parce que debbo o kanko anndi ko woni e santirude. Jooni noon ko ɗum waɗi si mi noddu ma. Non, mi nani ko yewta ko. Merci quand même pour les considérations. Ah. Mais on va essayer de parler. Anndi, excuse-moi, puis il faut que communiquer. Ah, il faut qu'on parle. Kono walla mi waawata wonde ɓaawo ma, walla. A waɗu vidéo mi, a waɗu vidéo. Bébé, ni ko mi woni ɗo mi waawata waɗde vidéo. Ni ko mi woni ɗo mi waawata waɗde vidéo. Waɗa vidéo, janngo tu le fais, posta ka page ma. Ah, mi waɗa vidéo spécialement, mi naɗa yiɗu ma. Voilà, excuse-moi, anndi tawde anniversaire o haya posta lan. Bébé, oublie anniversaire e dewgal ngal, ɗum ɗo no ɓuri anniversaire an kadi. Min daari fi Allah. A ñaayi fi Allah. Asi. Na? Asli waɗu ɗum noon janngo quoi. Hay sa identifié ali fus. Inna ala yiɗi oɗo, sa faala abrégé tun. Mi annda wi ka an. Awa, kasi ɓay ko ɗum no wiɗa bébé, jooni problème alaa. Jooni ko honno? Jooni fii, oui, ko mbaɗan tun, kono a yiɗi lan, ɗa marani lan sentiment si ko seeɗa ka? Non, ça, anndi, min, excuse-moi, no gasa a anndi lan. Parce que min, Dakar won ton kon fof, ko goreeɓe am ɓen tun yahaynoo ko mi woni ɗon. Hiɗa anndi ka? C'est rare la yaha ko goreejo am, parce que hannde ɓe présenta lan ka maɓɓe. Kono min, No gasa beru ɗum non, a anndiran beru ɗum non. Est-ce que a faamude? Eyi. Mi yaha Dakar fii ɗaɓɓugol jawdi, c'est juste pour mon traitement. Après, yimɓe buy sikkude mi luttay ɗum, kono mais fur et à mesure no min wondiri noon yimɓe ɓen, yimɓe ɓen tiri. Na anndi na innata iɗa moƴƴi quoi. Ko Est-ce que a faamude? Awa, ay noon on, aha, ay noon on. Min ɓe mi lanndi fof fii ma. Ko ɓe wona kala innude he Asi, awa noon a suɓike moƴƴuɗo, parce que a suɓike annduɗo tagaɗo, a suɓike marɗo valeur. A faami? C'est juste ça quoi. Min na bantagol ka fii ɗum noon. Eyi. Kono mais innugol ma vupɗoɗo no wotere, faut que mi confirme no, oh, c'est un peu difficile pour moi quoi. Piiji ɗin kay yo. Mamadou fii. Na Mamadou 2 minutes. Ok, Aliou, Aliou, bébé, bébé, bébé. Déjà, alaa ɗo noddugol ma Aliou ou Mamadou. Bébé. Merci. Inna merci. Bébé, écoute, s'il te plaît, min ko min faala, gasi la jaɓi hannde, yimɓe ɓe weltinan, yimɓe ɓe jalala, na problème. He, ko min faala ma, ɗum no hersinaaki, bébé, a faami? Mi lanndaaki ma robe de mariage, mi lanndaaki ma innugol ko réception. Yiɗuma fii Allah marɗa, Allah la yiɗuma, je t'aime. Il suffit tout ya jomban fii Allah mawɓe amen no sonjude la yo mi jombe. Wala. Haaji. Naam. Allo. Naam. Fii mawɓe ma no sonjima fii ya jombe, ka ɗum wonɗa ɗaɓɓude gorko mo faala o. Tu sais, même des fois, min kadi mi faala. Tu sais, des fois, tu sais, des fois, mi faala, tu sais, des fois, mi faala, tu sais, des fois, excuse-moi, tu sais, des fois, l'apparence on. Ya, je sais. Ya, goɗɗo ɗum ara sikka aray ko sikkuɗa ɗum, alors que c'est le contraire, quoi. Mais attends, toi, on se connaît. Min hannde la wawi jugugol ma un peu. Mi nata trop, mais la wawi jugugol ma hay siko seeɗa ni. Parce que tagaɗo na min tun anduma. No woodi yimɓe buy, hay anndaɓe wonɓe takko laamu no andindira e ma. Faami? Mais hannde so mi heɓi courage haalangol ma, mi wawata giggol angol, mi wawata an bébé. Wala kembo, wala hara la wuuri. Joni haalan tun, joni est-ce que joni ko honno? Non, watama confirmande ɗum ɗon ɗo ni, innugol lan ɗon, innugol lan ni. Faut que mi confirmana ma ɗum ɗon. Min, wa mariage naani, communication woni entre ɗum ɗon taw. Yewten. Kadi an ko yewtuɗen ko fof yonaali ma, parce que ɗa anndi na hannde Non, fuɗde yo. Ah, donc, a faala ka ini tun, mi confirmanima, mariage waɗi, c'est ça quoi. A sikkude ka ɗum woni mariage. C'est pas ça, bébé, écoute, écoute. C'est pas tout ça. Mi faala to ya innu ɗa yiɗi lan. Innon tun Asi, je t'aime. Dis-moi juste que tu m'aimes, bébé, s'il te plaît. Asi, a annda foti kene wadde pagaye e